Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Yiɗiɗiraɓe am ɓe nder lesɗe duniyaru, hande ndayam yeso mon ngam mi famtina on chaine am gonɗum ha YouTube. No inde am windori ha chaine am je YouTube, on binda General Sanda Boro, kanjum woni chaine am je YouTube. To on tawi windoraki General Sanda Boro na ɗum chaine am je YouTube, bana on gi windi ɗo. To on nasti bo on tawai photo profile am bangol ngol giyoton yeso moɗon. On andi hande gimi am belɗi, gimi am marɗi mana, marɗi fasaha pat koti nder chaine am je YouTube. Ko bo to on abonai chaine am je YouTube, on dara gal sera jungo mon nyamo, on ɓiɗɗa dow gelgel giyoton ɗo. On gettama kala ha gonɗon fu nder lesɗe duniya, kore hakkilo moɗon nder YouTube. On gi'a videoji am boɗɗi